Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV caggal yettude ley julde rasulu sallallahu alaihi wasallam gote mon ɗo wawi wonde no wawi wonirde ɓe wawi wondude en calmini min jurima salminde halifa men diine salminde halifa men aada en garti e bawɗe Allah gurdam e softede ƴiƴam ne dogue dow daade jomiraɗo hokkino ɗon fartange artude ɗo filande on yewtere mon Laana Yontaabe no kewɗen wiide walla ceernam no wi Amadou Moussa an gorko mo juli sama mayal jeri mayal malango wona Laana Yontaabe ko Laana kange kawje kalis jonno Yontaabe leñolam en calminat foto e kumbalu e kubal no ko kewnoɗen salminirde bandiraɓe belto walla to kewnen salminde ɓe belto ɗon tigi calminten ɓe ummorade ɓundu kuma bannado Bou Malick Sy Daoudou Boucar ha yetti lowre lombinde genare daro gilawde nokko heɓidama galo demba e patidamba galo feri laami galoyaɓe heeɓi feri laami heeɓiyaɓe mbatu feri laami mbatunaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi tani rabbi bintaram boy ɓe gawani beeje ga san dulliŋaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe mamadam gay lemunna worɓe fulɓe susɓe sasɓe darinoɓe frontiére ndimagon kadi basallumbou tawɗumen ɗo wonno en calmini ɓen juurima ko yettude Allah e yettere Allah hol biɗo noon yo mbeydu hen law samba nde wonnon hay goto tigi wawi ittude oɗon no koye nder Fouta walla mbiyen lobbuli jeeɗiɗi ɗiɗon Fouta e kumbalu mama ko salminde e juurade e ñagade duwaw arde ɗo filande on ndeɗo yewtere Laana kange kadduñi Laana Yontaabe kadduñi no de gotal e jaalal wotre salnduji de calɗi diine nder leydi Fouta nde wonnon mo wi Fouta o para oɗon diine l'islam caggal sabu o wawa nadde wuro hay jaltango taw tiga soynaki ɗum ko tubak wiyata minare ɗum ko ganduɗa ko haalpulare mbi soro wuro foof ngo jiɗɗa ma soynon ɗiɗon soroji ɗiɗi ene kucciri funnaki walla wuro fof mo birtiɗa fata barakallah so waktu yonima manan olel wona woto jumaji e jamaji en noddidina no alaji demba hamme sile hewno wiide inde Allah achadu kawre koyɗo kongol joyi ɓiyol fof noddude jomiraɗo subhanahu wa taala nde wonno mo wi Fouta wiye diine saabu alata pullo fiya yo tuub walla alata pullo tuubna hande noon holto paaɗen koye nder département de Podor paaɗen nder koye on commune keftinaɗo commune jiiɗaɗo commune kortinaɗo commune kadi jaaɗo e commune ɓurɗo yaajede saabu ɓen worɓe dariɓe lang saabu duwaw on gorko leli ɗon on gorko manano didorno ƴettudo gurnam ɗum foof liggini ɗum diine l'islam baalowo wirdude denɗo alɓurana law reeni sariya law yeehi dogani gande kono kadi jaɓani ganduɗa ko nadde nder ɗon ladde tuula heela yiliyade ngal ɗon gandal sikki ala eɗen mbawi wiide tawri ko bam makko kono ala o jaaɓi yiilade ngal ɗon gandal no Allah wi e nder ndeɗon simore Iqra nde wino nde huccide nelaɗo wiyani o jangguinani nelaɗo wimo ko ya janggoye jeeya ha Chine ɗaɓɓoyde ngal ɗon gandal on gorko ɗum noni ndi wadde caggal ndeɗon jangde makko fata barakallahu jibinede makko hitande ko adi gasgol nden wolde aduniyankere woni la première guerre mondiale 14-18 mais kanko jibina ko 1917 hitande ujunere temedde jeenayi sappo e jeeɗiɗi holi oɗon gorko o gorko mo jogorɗen yewtude hande ko kanko darni diine e nder oɗon diwan omo jeeya yañuɓe diine e nder oɗon diwan so tawi jobaɗama e Seliman Séré Samadou Ali Moutar manano diɗonno Cheikh Oumar Al Foutiyou ƴetti silama wafi ɗum fayi ganda ko leydi Guinée fayi to leydi Mali yañode diine kanko ne ceerno oɗo mo kaltino yañe diine nder oɗon diwan holi kanko manano diɗorno koye lebbi ganda ko duuɓi sappo e nayyi Allah hokkimo fartangere nde oɗon alɓuranil karim yañude ngal ɗon gandal kono kadi yaade jangguinote nde wonon tuuɓo mbi la sagesse et sagesse si elle est partagée connaissance so gandal ngal ñiiɓi ngal woni gonga yataw hangal rende yataw hangal hokkire ɗum ko Allah lombe nder hoorema lomba ɗum e ganda koye ɓeɗon sukaɓe almuɓe carimomo hande hewɓe nena goni sernaɓe tuubnorteɓe koye makko gummi kanko woni ceerno Salif Sow mo Boke Dialloube ummade ɗon duuɓi makko ganda ko sappo e ɗiɗi ɗi waɗe jangde 1922 ha 1937 nde wonnon o gorko naati jangde law humpirima ɗum law andi ɗum law heeɓi ɗum law fa tabarakallah ene wuya Allah e belaɗe mum e yidde makko e rasulu sallallahu alaihi wasallam yidde makko e seydi Cheikh Tidiane e ɗoftade mo on ceerno makko woni ceerno Amadou Bokar mo hoore fonde nde manano diɗon arti ɗon
on wiimo ho jokku joodon do to wiite nokku biitedo Guidoas ko 1949 ha 1982 omo jokki nder ngodo wuro mo jangino alquran Allah mbiyen duubi 33 komo joodino mo jangina kono rewi nokku biitedo Sinthiou Fresbe o rewi kan nokku biitedo Bala ko golal mongal ko ɓuubri jamma nde wonon yimɓe fof duwima hen ko maayo gandal ɓe calginima ɓe loorima ɓe ɓuftima ɓe jari ɓe kuutirima manano didorno ngam koye fewnude haajuji mumen ceerno Salif Sow nafoore mere sikki ala haalde haala makko noon andinde yimɓe nde won noon pulaar wi ko tawade wolde laaɓa janko il faut min kaala Allah haɗa jiginimo ngal ɗon gandal hokkimo ɗum e fannuji jaaj sabu ɓe mbi so dungo naate gaska ɓoyro noon ko tawiron so tawi min jooɗi min kaali ko yiidi wona nanalli ala manan didorno rewde Guidoas darnu toon diino ha semba e yamirore ceerno makko Amadou Bokar ndeysan jiɗɗo malede ɗoftor jinnaɗo mum jiɗɗo malede ɗoftor serrembe mum jiɗɗo malede ɗoftor ɗum ɗon ko woni dow majjum ceerno Salif Sow ɗeɗon gueɗe tarta kala o yamirano o ɗoftimide haade timmi ɗoftade ceerno makko ɗoftade jinnam makko kono kadi ɗoftade on alquranil karim balɗo e nder hoore makko fa tabarakallah joɗade mo Guidoas e yamiroɗo on ceerno makko ummade mo ɗon artude mo Boke Dialloube to ardiri ganduɗa ko manano oɗon jumo 82 nde ummi Guidoas o ari walla ɓe mbi 81 nde ummirono ari manano didono ko kanko ardi oɗon juma imama Boke Dialloube o woni mesalal mo ñoora hakkude ɗiɗon galleji hakkude ɓeɗon yimɓe yo gon gorum hakkude ɓeɗon yimɓe yo jangoɗon alquran hakkude ɓeɗon yimɓe yo duttina haqqillaji mumen ɗo Allah hande so Boke jeeyama e guure keftinade diine l'islam jeeyama e guuro ganduɗa ko manano didorno to diine tawete fa tabarakallah ha yaaji ceerno Salif ni jeeya hen o jangguini hewɓe sukaɓe Boke janguiro galle makko o woni manano didorno ɗum ko mbiyata unificateur o woni ganduɗa ko baɗowo rassemblé artiroɓe yimɓe ganduɗa ko yo gon neɗɗo goto nde wonnon hande sa naati e nder Boke Dialloube ko kamɓe jiidi yumma jiidi baba sababu nde ceerno Salif gandara ɗum ko ñande ziyar makko dawi guila ziyara fuɗɗa manano didorno 1993 hitano ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi tati manano didorno Boke Dialloube kañumen kala mbadde jungo e fandu gona neɗɗo goto ngara fofen mun fo adda doole mum adda mbawko mum adda sembe mum ngam kadi juggude oɗon ziyar ha hande to jarɗen ɗo 2022 sukaɓe eɗen mbawi teskade dayiraji eɗen mbawi teskade kono kadi ko wiite fedde black kañumen yadirani caggal musidɓe tedduɓe 93 ha ñande 2002 ko kanko ɗo oɗon ziyar fa tabarakallah ko kanko ardi on ziyar Boke Dialloube ne hormimo ko taari Boke ne hormimo Boke salsalɓe Boke mbayɓe pete to wiyete nguyi kala ganduɗa ko wuuro jeeyango e nder commune Boke Dialloube ene ara tawtirede oɗon ziyar nde wonnon en andi maayo gandal ko ɗum noon tigui won ɗon nde yalti aduna 2002 wonno goram ko ñande 10 mai ñalawma aljuma sanga waktuji nogas pawɗi hojomaji capantati 20h30 minutes ko nden oɗon gandu Allah wirni timmini mission mum windi waɗi thèse mum ƴetti ngal gandal ngal Allah lubnuno ɗum lombi ɗum e koye julɓe kala woppani gacce caggal mum woppani ñiŋore caggal mum woppi ganda ko ɓesgu jaggodirgu ɓesgu famodirgu ɓesgu kadi ngu yingue hoore mum kono kadi ɓesgu yaɓɓude e pele ɗeɗon ganduɗa ɗe o yaɓɓuno woni jangguinde alquran jokkude enɗam rewde Allah oɗon sunna rasulu sallallahu alaihi wasallam kono oɗon wirdu Seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu kanko woni ceerno Salif ande wirti woni sunare Boke Dialloube ngam yeewede kono wona hollomtoroɗo sabu yo on saaha yimɓe ne ganduno manano didorno haaɓe ganduno ceerno Amadou nan ɗon haaɓe ganduno manano didorno on gorko gandu nan ɗon kañum hepti ganduɗa ko on imamiya walla mbiyen on hilafat jotti ganduɗa koye ndeɗon jappere 2002 kañum ne hande Allah haaji walla mbiyen haaɗo Allah haajno yo gas ko hitande 2018 ɗum noon gasi fa tabarakallahu laamu ha badala kono kadi gurnam ha badala nde wonnon jomiraɗo wi kulli nafsin zaikatul maut almawtu babun fitano foof
manan didonoma humpiro mayde ndew yehi kono de ganda ko on dini ñibdo wala bien profondeur mum yettima ganda ko on jeedibijo ndidon jeedibiri leydi alay sago non ko ittingal don gandal e ganda ko e ngal dudal Ceerno Salif wona ko ndu webar ndew yehi lomtimo Ceerno Abou Ceerno Salif le modérateur, le marabout le plus éloquent, le plus élégant, marabout gandu de savoir vivre, savoir faire. Ça a render ziare a wiram ko won Ceerno Abou. Sa to ye halna a wira won Ceerno Abou ngam yankinare makko yentude almube fata barakallah. Ko ren heewi teb gandal ko tawado wod laba jango. Yankinare ko dum non tin jangara yeso makko. Kala gardo kadi jeya koy makko. Yimbe ngara ziar ngara ziar o damina hibedo ma gaddu kalis wona dum non o damine mabbe yobe ngar nafoore mere tawre ne Ceerno Salif ndebe kebdum billahi lesi e yarobe ziar ko kanko ko dum pawsu yo kotir holko Moussa nya andi hen kan jogon hilafat eden nyaago jomiraado subhanahu wa ta'ala ya mojjere mum ya mbawko mum yo Allah oppan min do Ceerno Abou ko joti ya barke salatul fati miñu e pamudel ngal don e o newuya tawrede mabbe ndeysan no manan didorno on kodde gallo Ceerno Mollami yima so baalo so yam yimporol funtabe wala jam dañe kon yim portable dan dayman en jibe den darnde lang ndebe darto kono en kettoro so tawi manano didorno karalo hebi ma kettoden Ceerno Salif so Ceerno Abou Salif din kongi dim sunno faade ganda ko ngubbe don julbe faade tigi ben kala arno be odon ziar kedden Ceerno Abou Salif ko non tigi on ji nde wonnon plan wi hade wutte fonde de jullare yaraw jomum tawa din ko ngi patam lamiji ka haala selluka ndi ngandi sellude sembude kanyum tan way yaltino ko ngi badni kadi ko newoy tigi taware no makko yo Allah junu gurnam ya barki salatul fati nde wonon julbe fof ene ganda ko ne keba do on do wiite e Boke Dialloube ne keba don gal don gandal ene keba don ganda ko dum don ndesari e njobare faade duna Boke Dialloube won ko dañi sabu Ceerno Salif doomo ko tawe don doomo duwino gidewas ummade mo don arde Boke Dialloube ko won do tigire makko hande Boke Dialloube yaltini ministre ji yaltini des députés yaltini des directeurs généraux doomo ko ne jaa hen sa haali Boke Dialloube para non on maire mabbe on ministre des finances et du budget woni manan dirtono Abdoulaye Daouda Diallo o mo andi on galle nde wonnon jungu makko nene nder odon ziar o mandi odon galle nde wonnon on ziar meeda yetterden tagal o mo andi odon galle nde wonnon odon ziar tawtaram dum cile kewde fata barakallah gandal tawe don newuyenen tawe don ko wana dum ko ndarde directeur général Abdoulaye Aziz Diallo en desnama do ganda ko dum ko Sénégal kala rendi meeda kadi yitren tagal kono ndar resnede diaspora e gede ba non l'honorable Abou Daouda Diallo je yiman bilan tema a meeda radde ziar Boke hay saha goto nde won non yidde ma Boke nden timmi yidde ma Ceerno Salif nden tabiti minen hammi mbay seeda dum sabu kala cile ganda ko dedon cile tohose de min gari Boke Dialloube an hamin tawma don din kongi haddi ciuta faade besgu Boke Dialloube alema he yeja nde wonnon ko kalta ho ko labma ko kalta ho kadi ko weli besgu Boke Dialloube mi Seydi Diallo l'honorable député Abou Daouda ko na dum ko en ji ganda kadi on duwado e nder dedon genale Ousmane Thiombane nen tawan ganda ko odon nyaloma e Boke Dialloube nde wonon ziaro ko don tigi hewno uddirti man gerto en so Allah lamdo jabi en calmini gallo fof galle Ceerno Abou en calmini ben kala tawtorno be odon ziar ben kala arnobe hen den didon nyalde e nyalade dairaji ngummode ha murtani kono so lingu yari karaw yetto ya Allah yetala o jobe kore en jetti Ceerno Amadou Abou Salif so gorko cembudo gorko tinnido gorko darido lang baddo hoore mum almuto wodi hoore mum biddo Boke Dialloube naaje kono wadani be hoore mum ko be tan Ceerno Salif mbodo fodi wadde ganda ko didon méthode kewdi mi jodo kono ala o yantere koy beedon non ganda wado be organiser odon ziar fata barakallah on jinyande ziar hay gori yirawo mo dari walla yirato mo jodi o mone organisation jubbudi e mbaari ganda ko kupti dinde odon ziar fata barakallah
woni seere Maymuna So ɓe mbi yo Allah junnu fa tabarakallah nde wonno jiddi nde nanɗon ciilagal ngal nanɗon musikkagal nanɗon gandangal nanɗon fof ko memba e ma fof tawi ko garma ko sadi no ñañɓe mbiyata en calmini manan didorno on woni to har mamum Salif Abou Salif en calmini gallo ko wayno nenne Daoudou Diallo kono en calmini babiraɗo men jinnaɗo men jiɗɗen kortindo leñol Pulaar kono kortindo Ceerno Salif kortindo Boke Dialloube naɓe o wiyete ko konno So kono kadi on membo yiita yiilo holleɗo woni ceerno mo ganduɗa funtirama walla ceerno mo ganduɗa rewata e ma gam hebde koppeje ma on ceerno Dabbiri Seydi So Baalo en calmini on kodda oɗon galle kodda Ceerno Salif kodda woyowaɓe kodda yiɓiri ngari kono ko kewɗo gandal teb nde wonnon so wima ko ɗo woni ko ɗo woni membo yiita laaɓaɗo manan didorno salatul fatiha kono kadi laaɓaɗo indi sirluji tawatede alquranel karim ceerno Mamadou Lamine yimmo So Baalo ko taweteno Ceerno Salif fon tawi mon nde wonnon tubo mbiya ko le sana mampaji ijam fenara Seydi So en ko ardi ɗo addande bandiraɓe fulɓe ɓe ɗum ɗo holko woni Boke Dialloube kono kamɓene kadi ɓe jaaɓe juuro e goɗon maayo nde wonno gandal holto heddi hayso tawi holto ngal ganda ko ngal natti wonde ha ngal heddi Boke Dialloube juurade Ceerno Salif walla hawrude nguɗon ɓesgu makko kala ko kokkuma memɗa manan didonoma hen hoore ma kala ko bertuɗa juuɗe ma kala haaju mo gadduɗa ɗon fa tabarakallah ne humtoɗo yettude Allah yettudeɓe e oɗo édition 2022 baɗɗo réussir manan didorno o réussir no hannirta ni dinen tawe ɗon saabu 31 ganduɗa ko décembre e nder yogue ganduɗa koye guure nanta ko scène musique nanta ko musique aji nanta ko soirée ji mais ñande 31 décembre ñande Boke Dialloube nanta ko innale Allah ha joni jeyaɗon felle holto jeyaɗo fellere hedoro koye mbaadi no jeyaro fellirte ɗum ɗon ɗumen fa tabarakallah en jahat guenal to daron holko wonno toon walla holno wurno toon fa tabarakallah ko noon tigui on jino worno édition 2022 ziar Boke Dialloube ko ñagade Ceerno Abou Ceerno Salif yo Allah ɓoynimo e jeese ganduɗa ko ɓesgu Boke Dialloube e jeese fuutankoɓe jeese ɓesgu Sénégal kala nde wonnon gurdam mon mi yo nafoore sanne Boke Dialloube ne welama ne wela diine ma Sénégal ne welama ne wela diine ma sa yi kala hirande Piindi TV ummoɗo ya ko ɗon jari ɗum ɗon kono kadi koko laaɓi tawate ɗon no mbimi nanne so jungo ɓooye gaska won ko tawi toon tigui en laaɓi en calmini gallo foof ɓesgu Boke Dialloube foof no fotirno en calmini ɓe jurmi attente sihilam manan didono Amadou Diallo fa tabarakallah bewre nan ɗon yidde hoore mum nan ɗon tiiɗede hoore mum kono kadi tiiɗede pulago e gasaraji hono nasaraji abe talar pulumo kudde rewani mum dane wona ngeɓino suwno wona hardineru te ɗon nde wonnon mo wi Boke Dialloube o para pulago ngu caggal sa wi Ceerno Salif kadi ndema e gaynaka o para ɗum caggal jangde alqur'an nde nan ɗon Allah hokkimo ɗiɗon fannuji kala humpira ɗum walde hoore makko kono kadi manan diɗono ngal ɗon gollorgal walla mbiyen on fina tawa ndema e gaynaka o moɗatno ɗum no hannirta ni mo wi Boke Dialloube ko pulago tigui haalar ɗon saabu ko mbimami ɗen ɗemɗe ganduɗa ɗo jilɓani walla mbiyen gurtani goɗɗum Seydi Ba en Seydi Diallo en Seydi So en laaɓaɓe alqur'an laaɓaɓe pulagu tiiɗaɓe fuutan kagal ɗum woni ko tawata e man mo juugue yolo mo taari ɗum yana ɗomka en mbawa haldude ɓuuri mabɓe no potiri mbawɗen ko wadde hen jubbande seeɗe artude ganduɗa koye ɗiɗon événement ji en calmini gallo foof yiɗɓe Boke Dialloube kala en calmini Guidoise naɓe Hoore Fonde naɓe Bala naɓe Sinthiou Fresɓe naɓe ha Boke ganduɗa ko manan didorno Mbayɓe Boke Salsalɓe Peten Mbumba en manan didorno kala ko takki Boke Dialloube en calmini en juurima arno ɗo won ɗon yewtere mon Laana Yontaabe ko Moussa Amnata Bayla Boli Abdoul Haroun walla mbiyam Moussa Mamadou Koudou Babali Bokar Malik Moussa Nia walla mbiyam Mam Moussa Nia to karallagal to wonno toon ko Ousmane Thiombane musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui seede min gadduno manano didorno yewtere mon Laana Yontaabe yallah hokku ɗo saaha goɗɗo taw gurdam ne juuri fa tabarakallah so tawi komin taari hen koye amen komin kaali hen rewi lawol koto jomiraɗo subhanahu wa taala kadi ko ɗum ɗon wonno yidde nde Ibrahima Thiombane Allah jarama jarama